ardu tan kono wona tan faare en jiɗi yettude ɗo ngol tawde ceerno ceerno Idriss eɗen puɗɗoro bismillahi rahmani rahim yo Allah hokki en wortorade alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e juulde Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo joom bawɗe baɗo ko wela eno welira ceerno Moussa Khalilou ko waɗi lamɗo mo jimbani ceerno Idriss ko maayo gandal ngo ɓeɓata gandal ma ko nafoore mere nde majjata so Allah teddinimo yiɗi o gaña bawal mo ittata ko Allah yiɗma o yiɗanma e ɓural makko ngal gasdata ha abada aduna ko muñal e wittude mo Allah yeɗi malama mo Allah ɗawi yo yettu Allah ceerno Idi Allah rokkuma yettode o watma